Ah voilà holno mari Aliou Sall wona journaliste merci Aliou Sall journaliste wonnodi Mohamed ha ɓeɗe tan wona journaliste mais neɗɗo foti jogui yiyande mum c'est ça ɗum tan tardini men ko ɗum ala en pota wadde ɗum en pota yettade ɗum en pota haalde ɗum fodde tottera hedde ettere non ha joni namdalam ko gonga neɗɗo fof ne jogui mo yiiɗi beele nannude ethnicisme e politique ene moƴƴi e leydi ndi so tawi nannama hen moni foof heddima hen beele jibinanta janggo leydi ndi fitina e kala fannuji aɗani mbimami ko noon mbimami hol sababu so laawi wadde gagnima keeɓe maire no toon en ɓenni toon non wiya leñam leñama ko tawi enen so Macky Sall gagnima ko wiya leñam leñamagal non mbimami so leñam leñagu nannama hen hankkadina ha woppama hen enen nannani hen ɗum ɗo non daro mi ɗo gommi ɗo mi yahani logique karinani hen jimmi jaami koye logique ɗo beele so tawi leñam leñagu nannama hen e fannuji fof kalanmi ha ɗum heddima hen beele janggo jibinanta leydi ndi fitina bawɗum fof nannude hen mi wiyani ko kayri walla kala ko leñam leñamagal nanna bonnat ɗum ɗon colu kalamtata kala leñam leñamagal nanna bonnat way kono hande jiiɗa walla min hande mi yinma wiya ka mabo komi jawano ndesdirta par ce que aɗa wawi jottan mbiya yi min ko ɓurɗa ham ko jibinande walla ɓurɗa ham ko holɗum enen fof gummiɗen ko yallah kotten ko yallah te sa haali ɗum noon ko gonga kaari resat kaari walla kaari resat kaari winda hay binde hay nokku so neɗɗo jiiɗi neɗɗo tan yo res ɗum kono noon yooɓe gartat hakkillaji mabɓe pullo ko pullo jolfo ko jolfo haal séréer o ko séréer o enen fof ndendi Sénégal c'est ça Sénégal benn boppolo ken mono ko har ñaar won facette goto ene joli hikka toon to Fouta leader uji politique gonɗi toon ɗi wonande ɓeɓe ganduɗa gondi koye Benno Bokk Yakar wiide kala leader politique bawɗo wonde haade a wona APR sa ari woto fuurankoɓe jaɓɓe yo fuurankoɓe luuke woto ɓe bisme hani en jii ene woni hen ne mbaɗa pancarte ene mbiya dégage Sonko eywa beele so tawi ko o ƴoyre so tawi ko pinal so tawi ko politique kala leader biɗo ene ara e wuuro population wuro ngo beele fotani jaɓɓade ɗum heeɗo ɗum namdo ɗum haalana ɗum doléance uji muɗum beele kala leader gorɗo fof mo jeeyaka e pouvoir fof ko ɗum hen foti aɗani so politique nat ko foti politique wona ko intérêt politique men ala intérêt enen politique men ala intérêt quoi politique men ko haɗata tan e duho eɗen gaƴƴo tan ɗum tan jiɗɗen par ce que so Ousmane Sonko wini ara Fouta fota haaɗe darde Fouta Ousmane Sonko ko sénégalais comme tout e foti arde haala yimɓe ɓe keɗo sen waɗi ɓe intéressé bisimilla wonani ɓe intéressé ɓella ɗo wawi wadde politique taw sippita ko dugda ɗum woni namdal ngal de min noɗo wawi wadde politique par ce que won yimɓe hayso politique o fuɗɗima wonko kalata tan gadduɗa ko musiba par ce que tawi ɗum jarani neɗɗo wonko haalata koko keewi tan ne haale ɓenni politique 2012 ananen haale ɓenni politique 2002 ananen haale ɓenni politique so ari haalata so Ousmane Sonko haɗama arde Fouta ɓe mbaɗi ko fewani par ce que Macky Sall ne wawi ummade ɗo wiye kañum ne natta to jeeya to kamɓen fof mi joyi min ala neɗɗo oto wonen laamu tan wiye min komi jinni ko ɗum wonata ala mi jonne ka guiwoɗo ittuɗo laawi wadde ittuɗo Senghor ittuɗo Abdou Diouf ko andi miijo ko ɗum ittanma ɗo yoɓe gartide hakkillaji mabɓe ɓe ganda enen fof ken gotum par ce que politique ko waɗi fof ene nefni ɗum tawi goto fof ne wiya yo andu ko haali hen yo andu ko waɗi hen sa miijono aɗa miijono Idrissa Seck nata e Macky Sall ko namdal de ande gasi neɗɗo goto fof yo artere hen hakkille mum waɗa hen ko andi haala hen ko wawi haltude tout court kamɓe mbiyata var nen ɗo machallah voilà mbaɗa andi hankkadine émission o gasi joni certen e bandiraɓe hen saaha neɗɗo ene yimani e télé walla yima e réseau sociaux nanma tawa hay liaison goto waɗani ha meɗɗon joddade ha meɗɗon haaldude walla ha meɗɗon yewtude kono neɗɗo o parfois jooɗo woda ɗo jooɗi ene ñawma kaari ko ni wayi ene ñawma holno jiiruɗa ɗum saaha neɗɗon jooɗo tan wiya Mara Sam han mbaɗa andimo kay ta hay sa fotte Mara Sam salmintama par ce que ɗo joni ñande ɗum kalanno mbi min fotte neɗɗo mo ganduɗa meeɗa samminde mais hande ko réseaux sociaux saabi ɗum mara hande ko tiktokeuse walla mara ko animatrice ɗum saabi waɗa salminen te aɗa anda meeɗa salminde walla neɗɗo o haala ma tawa comme joni neɗɗo tawa mbaɗa haalde tan wiya Mara Sam o coccora wallahi o minen pijji mbaɗa andimo te wona gonga haydara anda hen tawa anda neɗɗo haydara quoi woni ñawde neɗɗo o tawa andamo haydara neɗɗo o rek c'est ça koto noon minen oto jooɗe oɗon ñaami enen pijje wuuro enen gonde wuuro kono wona hunde fof ganduɗa yam tinno woto bonnam
pour yidde fewnude haaju ma tinno woto fewnam yidde bonnude haaju ma kala haɗa haali hen e wonde aussi mare sam ko cukalel jibina ko ciloñ mawdu ko ciloñ ko joni mare sam ar Dakar hay wona Dakar min hay nokku mi anda ko jiiɗa ham wonen no so jii ham mbaɗoɗo pele pele cikkata ala ko mi anda hewɓe cikka mata min mbaɗa yiilo ɗana min hay ɗanno sérieux noon yimɓe hewɓe ne mbiya en cas humtuɓe yiilo ala curo ala kajo ɗo belɗa oɗon ñallata ɗo belɗa oɗon kirata pourtant yimɓe hewɓe ne mbima noon non sérieux yimɓe ne mbima noon mi ala curo ala salahi ɗum ɓaɗa koy ko min ko mariama ɗo mi yahani fijoyde mi yahani amoy to jiɗami ɗo meeɗa yaade soirée baal meeɗa yaade won ton meeɗa yettade kadi won yimɓeɓe hewɓe won to jiire hannde e Dakar min wona neɗɗo jiire toon soirée wona soirée kewɗo fof mi wona naalaki neddude fof mi yaha mi wona won neɗɗo mi softanande en kadi noon tan mare Sam min beltanimama machallah kadi ko welema mawɗo mboɗo sikki ken wattuɓe en mbaɗino yewtere mataw yewtere nde kadi mi wattanma ɗon seeɗa Oumar Dorko sa yima ɗo ɓeyɗo tampude rek min nenan ko minen tata jogui rewɓe minen tata jogui rewɓe minen poti darade kala balluɗo min ballit tan ko nenam tout court komi miskino Allah awlin jawlin tawa aɗa ɓorno ɗi wuteji aɗa ka miskino Allah aɗa woɗi wonde miskino Allah maɗeɗo maɗeɗo min beltima no feewi e ko pottuɗen ɗo hen hannde ko e Windere TV émission Sénégal men ko yimɓeɓe ko haaɓe ganda tan neɗɗo aɗa yiya ɗum e wooda tuma muyaji gonɗi e hakkille ma walla wooda nannanti taw neɗɗo o wona ɗum minen hamin laaɓa neɗɗo o ko bel pourtant de garɗo ɗo e Dakar minen min mbaɗima invité radio amin ha kono ha joni a haalani ɗum hen aɗa fonno haala ɗum hen ni mbaɗi min invité radio amin Top FM i yan pour que haalani ɗum hen te an ɗumen jeeya ko yeyimade ala jeeya ɗo e ɓuuro ngo ɗum ne jeeya ko yeyima mare Sam machallah kanko émino ham Top FM c'était en 2000 hol ɗum 17 ou bien mi andani 17 18 hedde ɗon ton on émission jeeya ko yeyima ɗo de machallah non min plateforme e waɗi barke de mais mi haalanma noon min mi yeehi tampinoyma min plateforme waɗi barke min waɗi émission RFI radio Sénégal international 2 heures du matin ha 5 heures du matin famde ko fewni an famde ko fewni min ko plateforme waɗi barke o caméra mo walla micro mo waɗi kala ko jaami waɗat barke d' accord ko yesdeɗaɗi guiɗe kala ko jaami waɗat barke ayan mi serte ɓayami mbaɗi invité plateforme a fayi radio fulɓe way ayani joni a arti ko ma yimɓe jiiɗo to joni mbaɗa jogui rendez vous télé goto noddi kam mi anda mi anda voilà Mariata mi weltanimama machallah mi salmini mi juurimama mi ñaguetmama Allah moƴƴere joni noon mbasiyoɗa bandiraɓeɓe foof Windere TV e rango bandiraɓeɓe hande goto men kala ko waɗi wonko waddata waddi ko kamɓe kadi goni wawɓe wallude ha yimɓeɓe jaara yeeso wadde e lirde e vidéo ji ɗi wadde j'aime e wadde partagé yimɓeɓe goppa ko batata téléchargé ko horanan tan bonna produit jenani quand même machallah ko noon tigui en beltani moom kanko Oumar Dorko ko men beltani moom machallah en ko ko balle fayre ko hettere bila e ɗum kewani en calmini men beltani moom kala calmini ɓe ganduɗa ko dari en koɓe Windere TV ɓe tinno ballen waɗa mbiɗen ken fulɓe mbiɗen ken alluɓe mbiɗen ken ɓeɗo mbiɗen ken anduɓe mbiɗen ken kala kala ɗum noon tinnodiren koye men so Windere TV fulɓe TV Piindi TV Fouta TV fof tan ko enen TV ɗum noon oto wi min jingana min kaari walla kaari weldani kaari mon an oto wonde ɗum ɗon haɓoɓe webtam e an ɓaɗa haɓani makka tuita wallodiren koye men kala nodduɗoma oto wi min ko ɗum ɗo jogui walla ɗum ɗo jogui walla ma wonde ɗum ɗo ma wonde ɗum ɗo hayso jottuma timmi sa yonti dañde ko nacca ko kala nde jiiɗa puɗɗi tampere tan woni hen ko tampere tan ɓuuri hewde par ce que nde dañata nde poftorɗa hankadi to poftorɗa taw hankadi ɗum ɗo neɗɗo kala tampuɗa ma jot mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina kala mo jiiɗa ko tampere sa ƴeewi joguiɗo scène mo jogui ko caméra ji mo o jogui ko tampere mo jogui ko waranene mo so neɗɗo wonnodima arde teddugal mbaɗa ko yiɗo ko daña hen hunde daña hen teddugal ɗum fof ɓuuri satti tinnodiren waɗa mbiɗen ken fulɓe oto monodiren e koye men oto bonnodiren e koye men oto tasnodiren e koye men tinnodiren e koye men ko kaleten eɗen jooɗo e téléji walla radio ji ɗen kalɗo tinnon ɗen sibi Allah yahata ɗum woni men kala ko neɗɗo waɗi ko wona e mum ko fotti kala ko wona Allah iɓat ɗum noon eɗen ñaago Allah yallah ittu seyɗani ɓerdal mum o nanno kanko hoore makko nder ɓerdal Allah hay nokku heƴaki sona nder Allah ne mawni de kono ala hay nokku wonɗa neɗɗo gamaɗo Allah ene waɗi ɓe ganduɗa gamani Allah ganda Allah ne gurden ko Allah wooda ɗum noon an juɗɗo aɗa andi Allah ne woodi aɗa andi ko Allah hokkata andi ko Allah haɗa kala nde dañƴa ko Allah hokkuma kala nde gasɗa ko Allah haɗa oɗo Mare Sam Diaho omo jogui walla o ala ɗum ko kanko e hoore makko kala nde jirɗa andi ɗum no wayi kadi ne waɗi jooɗotoɓe ganduɗa neɗɗo ne ene nadda neɗɗo tan gañama tawala ko wima ala ko wonno holko gañirɗam woto jooɗi ɗo mi Mare Sam o e accanamo ko ni o wayi ko ni o wayi ana tawi oɗon o anni Mare Sam te Mare Sam wiyani mi waɗani walla jour goto aroya o jooɗo e Mare Sam taw an ko kalnoɗa e Mare Sam ko wiyanɗumi Mare Sam
o jooɗo ma tan andata yafoɗe yafo min de kaali nde wonto nannumi ɗum kadi finno de ditten ɗum ɗum noon nawtani hen yeeso mbasen jooɗa toujours eɗen mbiya ken daɗa en kala ko enen tan jogui kala gulle hen ɗo ko wawi wonde fof noon wona sa ƴeewi ɗum makko walla bam ɗum ko jokke fulla ɗum noon ene jimogo wi ɗum e Allah subahanahu wa taala haalpulaar lalala ko haalpulaar ɗum noon ko Allah jingani so Allah jinganima noon am machallah ceerno Mamadou Diagne mi anda ko ceerno Seydou Tall o so fuuranke ƴettinimo hasidagal ƴettinimo gañantumagal ene ko hatta bela fo yo ɗum noon ƴettanimo ɗum noon salminiɓe ganduɗa dennagal bandiraɓe kala yibbade kottudi mi salmini yiɓɓe sehilaɓe wodade dendaɗi gurdam kamɓe kala mi salmini noon ceerno Alpha Niang ceerno Ahmad Koynani tawa kanko hokkimi wirdu law Cheikh Tidiane mi salminimo juurima mi salmini galle o kala e mbade kottudi mi salmini noon ceerno Seydou Nour Baba Batigal ɗum noon ko ñaguel timɓe sa tawi mo nafma so tawi sa tawima baɗo affaire noon mi salminima hado ko Batigal mi calminimo juurima mo ñaagi wonamo dennagal yiɓɓe sehilaɓe kamɓe kala calminiɓe juurima o mare samde ko ciro defamde koye